assalamu alaikum wa rahmatullahi bandiraɓe wiyoɓe ñettoro godani mbajjiri lamɗo laamiɗo laamiɓe kam e laamaɓe bandiraɓe julɓe to wuuro men hoore fondenaɓe eɗe noddi bandiraɓe foof e keewal kam e kuuɓal ceerno men ceerno Demba Ba amo wowi waɗanede ziyara e kala hitande foof tawi ko lawol gotol ina jogori wattude le 9 octobre 2021 so hawri e welede gueno bandiraɓe ziyare o waɗata ko ɗon ɗo wuuro men hoore fondenaɓe foof noddi en bandiraɓe enen fo garen e keewal kam e kuuɓal nde tawno hitande foof ina wowi wadde e lawol daburu tawi aɓe mbaɗa o jamma mawlude annabi sallllahu alayhi wa sallam bandiraɗo mo dañani yaade a yiiɗi yebde ɗum ha no hannirta niyete ya binda DB production nde tawno kamɓene ɓe jeehi kamɓe e troupe mabɓe foof no hannirta niyete ya binda DB production ma yi image uji tawi ko lamɗe 9 octobre 2021 bandiraɓe enen fo garen doganen ceerno men ceerno Demba Ba ziyare o ina tijja e goo lewru mawlude hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati tawi gueno haaji bandiraɓe enen fo garen doganen ɗo wuuro men enen fo garen doganen ceerno men ceerno Demba Ba le 9 octobre min Khalil TV komi johowo so hawri